bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama mo woni moon foof inde mum ha yetti yettode mum si kela ndero jonde nde jiiɗon ko jonde ene gasa tawi on kewani yiide nde kono jonde nde ganduɗa Pindi TV heɓani on ɗum e ndeɗo hitande ha tengte mayirde ndeɗo hitande ujunnaje 2021 woni 2021 e oɗo ñalawma hande aljuma ina woni 31 lewru décembre en gari e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe mbaɗowo ko wela eɗo wela ende wela eno welira ngam hemnude on joljole ɗe ganduɗa keɓinɗo manam keɓinɗo jolde e nder nde hitande gonɗen ɗen joljole noon so on jii oɗo plateau oɗon gandi jomumen nana timi hen ina gandi ɗum e koye certes kono kadi ina mbawi filanade on ɗum ha mbawon famde ko hakkillaji moɗon jejjitani walla ko ɓerɗe moɗon jejjitani ko ganduɗa ko kewinɗo ko ɓuuri mantinade to banggue nde hitande ujunnaje 2021 ina hen joljole ɗe ganduɗa ina poti haalede bandiraɓe fina tawa ina hen éducation cellal ha e ko yewti walla mbiyen éducation ko yewti e jangde ha e cellal e gueɗe baɗe noon foof ma en gundum neɗon nder ndeɗo jonde ko adi hay hunde en dokkat konngol Abdoulaye Moussa Kébé joom Pindi radio Abdoulaye Moussa Kébé mo gowɗon nande sawto muɗum e yewtere holno pinirɗon gorkajo joɗimo omon huccete bandiraɓe Abdoulaye Moussa jaam hiirema. Jam hiiri Amadou Moussa an mi salminima kadi dendagal yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV oɗo saaha kono kadi mi salmini ɓe dennuɓe plateau ko noon ɗum noon ko gorko mum en jettimo no fewi no mbimini ko joom yewtere nde ganduɗa ko yewtere actualité toon to sakirde moɗon Pindi radio kala ñande oɗon kettomo toon ɗum ɗon oɗon gandi so tawi on addama ɗo gam haalde ɗen joljole hunde awetako no fewi to junggam ñaamo ɗo ko debbo mo jaara e jammuli o wiyete ko Halimata Dia onne kadi mo gowɗon nande to banggue kabaruji jaaƴi e ɗemgal Pulaar toon to sakirde moɗon Pindi radio Halimata Dia jaam hiirema. ko noon golle ma jooɗi dewi mi calminama no mbiɗen ni ko debbajo kamne dariɗo kumpitiɗo ko yowiti e joljole mbiyen to banggue ha joni ko dogat koye nder leydi ndi woni actualité goɗɗo kumpitiɗo one on ɗone ko Aissata Ndiaye on wattake présenté galle o sikkiala joom robindo diayndeji subaka kala joom rendo debbo mo dara halayeɓe jaam hiirema noon tigi jaam hiiri Amadou Moussa jaam hiiri yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on juurama kono kadi on mbiyama hitande jaam ɗum noon Amadou Moussa ɓe jiidumi plateau ɓeni omo ganduɗa kankoni Halimata Kébé e Baba Moussa Niang mi salmini goto foof e plateau o ñagade yen puɗɗoro bisimillahi rahmani rahim jofnene alhamdoulillahi rabbil alamin allahumma amin ko debbo mo tara haaleɓe no mbiɗen ni oɗon goyumo kala subaka omo huccita e moɗon gam hemnude on robiɗo diayndeji e gueɗe rendo debbo mo robiɗo diayndeji aɗa heewi dusdodirde hen e Moussa Niang ko bammen ko tokar bammen enen foof Moussa jaam hiirema. Jam hiirema Amadou Moussa ko noon tigui en calminiɓe ndenden plateau go o en calmini rendo ngo tawteɓe nder ebo leydi kala en mbiɓe bisimilla mabɓe o plateau ko noon on jettama noon foof bandiraɓe ko ni wayi jonde nde ardi en jooɗima gam humpidde on walla gam yewtande on e siftinde on ko ganduɗa kewi e nder nde hitande ujunnaje 2021 eɗen gandi ko jooɗi ko ene heewi jeeyi sababu noon en mbaɗat ko wiyete ko morlal jiire ngal ganduɗa ene wawi morlade e nder ndeɗo jonde bandiraɓe paama e tonggol ganda exactement holko kewno ko gadortoɗen e koye ndu lewru janvier ndu ganduɗa ko hitan ujunnaje 2021 woodi ko kewi ɓerɗe dilli kono kadi hakkillaji owi fewde on ɗon soko debbo biteɗo Diary Sow eɗen gandi Diary Sow majjino toon to leydi France ɗo jangganno nden ɗon majjere toon to leydi France ne wayno rufiga walla mbiyen yettima ga e nder leydi meɗen Sénégal caggal jiilaw juɗɗo hakkillaji owɗi haye ko nandi hen nden ɗon toɓɓere gadorɗen unde ewɗo plateau alamo gadorɗen toon so wona Abdoulaye Moussa alhaali Diary Sow ko holɗum ɓuuri hen teskinde ko mbawɗa famminde bandiraɓe. Allah jarama Amadou Moussa an ko toɓɓere nde ganduɗa wonino joljole e nder rendoji meɗen saabu noon kadi fuɗɗori koye lewru natirde hitande wadde woni hunde ganduɗa o woni hakkillaji Sénégal naaɓe foof ha tengti noon wiyede kadi ko meilleur élève Sénégal en ji ko waɗi to banggue concours kono kadi yimɓe mbasa yejjide kadi oɗon Diary Sow ko neɗɗo mo ganduɗa kadi ko windiyanke wadde so tawi yeehi kadi ko suka yeehi toon to leydi France kadi wiyama majji toon
e hande karallagal no wayni e hewde e gueɗe baɗe nda noon taw jinnamu men ganda to woni a yi ni ko ɓuuri hen musde ko jinnaɗo ndeysan a yiya ina waya ina waɗa gayno erago ina ñaago gayno laamuji wadde ko hunde ganda mbiɗa sikki ko Sénégal naaɓe foof hakkillaji men owno kono noon e ballal Allah kanko Diary Sow kadi o feeñi wadde woni ko wiyete ko ouf de soulagement yimɓe fof kadi beltami hen no feewi kono noon mbiɗa sikki tan kanko Diary Sow onno koye heblanade ko wiyete ko ha hande kadi deftere makko saabu ina teska kadi ɓeɓe ganda ko windiyankoɓe avant eɓe jaltina lefol walla ha hande kadi livre mabɓe alay sago ɓe mbaɗa neɓinirka seeɗa pour ɓe mbawa artude e doole alay sago ɓe majja yimɓeɓe en tout cas nden deftere nde gasa ma en garoye mayre so tawi temps hokki saabu nden deftere ne wayno ko jabtiɗo ɓesguji leydi Sénégal ɗi wonnoɓe ne jiilomo e kala e saaha Halimata Dia en tant que debbo en tant que ɓiɗɗo teskini hunde ganduɗa nde ɓuuri markude hakkillaji ɓesguji ɗi e darode nde hitande ujunnaje ɗi nogas e goho woni majjere on Diary Sow no Ablaye Moussa Kébé wini ko ɗum actualité gadiɗo an a waɗi ɗum a watti ɗum e saaha o nde waɗi nde holko hakkille ma jaggui eko yewti nden ɗon majjere Diary Sow noon Allah jarama Amadou Moussa an en beltanima bandiraɓe kadi en bismimamaɓe kadi eɗen mbiya fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim e jofnirde alhamdulillah oɗon actualité Amadou Moussa an eɗen mbawi wiide woni no joljole ɗe gandunoɗa owni no beeli hewɓe tengti e jinnaɓe to banggue rewɓe kadi surtout kadi woni no ko ganduɗa kadi waɗi battane e nder leydi ndi saabu sa ƴeewi woodi sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa caggal mum kañum enne keeɓi ko ganduɗa ko mantini ko way noon kono noon jinnaɓe mumen kulti woppede kañum en jaa caggal leydi jokkiriya sababude Diary Sow wonino kadi caɗele ɗe ganduɗa ko wiyaten ko fotano wonde par ce que o wonno ko exemple mo ganduɗa yimɓe fof ina mbattuno hen hakkillaji mumen so yii kadi ha wayini ko kulhuli wonata en jii nde on saaga nde joni nde e on tuma dille mbaɗino guila leñol men leñol fulɓe ala fof to langne ɗe en giwrani bang yo bang kono kadi en jii ardiɓe leydi men ko wayno on mo ganduɗa kañum woni gardiɗo ko yewti e jangde nde Serigne Mbaye Thiam mo ganduɗa ko kañum ardino e on tuma nde o ƴettata on concours nde en jii darde nde daari hen saabu ko kañum wonno parrain o donc ko wiide tan ɗum ɗon kam koko battini e men ko ganduɗa yawata iwde par ce que woodi mbiyatmi kam ko hay so woni wonde o atti o wi wonde o haali holko de sababu o yaano o haali kadi e ko woni e dow mum e ko fayi arde e ko nandi hen haɗani kam ɗum waɗi battane e yimɓeɓe saabu noon waɗi hulɓuli te kadi moni foof so tawi ina miijotono walla ina joguino rêve beele ɓiɓɓe mum ene mbaɗa hono nda noon kam hulɓuli goni hen saabu ala koko miijono ko amadou ko noon kulhuli goni hen no mbiɗa ni yimɓe hewɓe keeɓi gueɗe ɗeɓɗe waade noon kono jinnaɓeɓe ne wayno jiwti e haalde ɗum e nder haala maɗa Aissata Ndiaye koye ma jeccittomi to junggam nana ɗo alhaali Diary Sow aussi wawa haalede ujunnaji ɗi e nogas e goho nde hitande gonɗen mayore hannde tawen kalani haala Diary Sow saabu ko ɗum adi wonde actualité saabu wonno ko ñande 4 lewru janvier hitande ujunnaji ɗi e nogas e goho ko nden Sénégal naaɓe gaadi hawjude e majjere Diary Sow anne en tant que debbo holko ɓeydata e ko Halimata hani ko noon tigi Amadou Moussa wadde aɗa andi hitande nde fuɗɗorinde haqqillaji owdi Moussa Niang Amadou Moussa saabu sa ƴeewi yiyete yimɓe fof jaak saabu kala gonɗo yumma huuli goto fof ina waɗa duwawuji sikkude oɗo ɓiɗɗo ko majjuɗo ko ɓuuri hen wonde ko ganduɗa ko jaakede e woni tan ko oɗo wiyata agoyaji dilli Baba Mal agoyaji tigui dilli Amadou Moussa saabu sa ƴeewi ɓiɗɗo debbo yaade tawa koye sago hoore muɗum Amadou Moussa yimɓe fof gonde e jaakede yummane waya jamma e ñalawma koriji ma ne goya Sénégal fof ne waya jalta ndeke koye sago hoore ma gonnoɗa aɗa andi ɗum ɗon déjà wona exemple joɗɗo wona exemple jonneteɗo saabu neɗɗo ko wawi wonde fof hay saɗa wi aɗa waɗa disparaître ya haalde saabu yumma ɓernde yumma ne tekki ne tiiɗi ne muusi saabu yumma ko waɗi souffrir ha fof andugoyi ndah yummako yimɓe fof mbaɗi duwawuji ndah yummako o yalti o arti o addi livre goɗɗo hollidde an majjere makko e ko ganduɗa sa ƴeewi ni majjede nde e nder livre makko mo adino yaltinde o Moussa Amadou Moussa o waɗino ɗum annoncé majjere nde ɗon wadde noon koko ganduɗa ko suite livre makko tan joni o jokki kadi windude kadi goɗɗum beele ma yimɓeɓe kadi Amadou Moussa goppite makko hakkille no hannirta ni woppidde hakkille windere makko woppidde hakkille gandal makko ko ɗon namdal ngal woni surtout kono mbinomin ni tan ene gassa
so taw hokki ma en ma en memton Moussa Nia alhaali jaari so ene wayno ko hunde ganduɗa vraiment hay sen payɗo e tabal ngal hande ɗen mbawi haalde hen ko heewi gasata kono noon goto foof ne jogui ko haali hen ko teskuye muɗum mo goɗɗo teskaki hen c'est à dire no majjere nde waɗi ɗum ni no waɗani goɗɗo an aussi koye ɓen ɗon jeeyɗa e ko noon tigui alandi jaari so mbawɗen haalden sona o bonnini suhaɓe ganduɗa ko fonnoɓe yaade jokkitata toon jangdeli mumen e gueɗegal par ce que waɗi hankkadi en tulli haqqillaji woni jinnaɓe yaade beele ganduɗa jomum jeeyi natta e wonene e haalluji par ce que sa yi woni bindi ɗe winde ganduɗa tigui ko sensible cuulel dewel kadi yeede ne winde ɗiɗon bindi ko hunde wonde par ce que wiya min hankkadi mi waɗi casé walla mi yalti e environnement mo gonmi o koye banggue goɗɗo walla univers goɗɗo guurami ko hen tigui jumpammi no mama wi ni o bonnini ganduɗa tigui ko ɓeɗon suhaɓe fonnoɓe yaade jokkiro jangdel men te pourtant yiyama hewɓe ganduɗa ko heɓɓe ɗo bourse d' excellence jeeyi toon ganduɗa ko mbaɗi golle paydinde garti ɗo kadi mbaɗɗo golle paydinde donc nag ko ha joni e wiide ganduɗa tigui alhaali jaari so bonnino ganduɗa tigui walla mbiyen tulino haqqillaji suhaɓe hewɓe ko heureusement noon nde tawɗama boolaɗe e Blaise Diagne gartidama voilà ɗum ɗon kam Moussa e gotinani ɗum so wona plateau te mi firtata kadi aussi so yimɓeɓe ne mbawi firtude ɗum e hakkillaji mumen en tout cas mimi firtata mboɗo fadi bandiraɓe non en namde gono firtata ɗum noon ko ɗon tan guddirten nden toɓɓere to banggue jaari so saabu no mbiɗen ni e nde yaaji no fewi won noon won toɓɓe padɗe en joni en natnat toɓɓere nde ganduɗa nden kono toɓɓere yaajone alay saago saabu ko kayre ɗeɓi waylude gurdam leydi Sénégal kayre ɗeɓi waylude gonka e jaɓɓal leydi ndi to banggue politique to banggue fina tawa to banggue hayti banggue faggudu nden toɓɓere hay sen gaynani haalde déjà eɗen mbawi wiide bandiraɓe paami woni alhaali Ousmane Sonko Adji Sarr eɗen gandi gueɗɗe no jaruno e lewru manam février ha nangui mars seppoji gulɗi jaw jettiɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal walla puɗɗiɗi ɗo e Dakar nduufi mbanji e nder jokli Sénégal kala e kuɓal bonandeji kala jiyama hen wargoje koye mumen kadi jiyama hen sababude on tuma muya to banggue alhaali keptugol neɗɗo mbiyen viol ummorade on ɗon suka debbo walla mbiyen ummorade Ousmane Sonko fewde on suka debbo biteɗo Adji Sarr tawi ko toon alhaali o fuɗɗi koto Sud Beauté Ablaye Moussa mboɗo jogo coftal namdadema walla hokkudema konngol haalde kaɗo haala alhaali Ousmane Sonko e Adji Sarr machallah anne a jarama Amadou Moussa an mboɗen ndi aɗa humpiti mboɗen ndi gonɗa tan koye sifde dendagal jooɗeɗe ɗe foof signature goto min wiyata fof fuɗɗi ko jamma ɗiɗi jofi tati lewru février ndeysan aɗa andi kadi mboɗen ndi kadi ɓe ndenno plateau ɓe kadi makal ko heddi ko dossier mo ganduɗa a Moussa pour wasde wadde anticipé ina haali e fannuji kewɗi goho to banggue rendo to puɗɗorɗa ɗo yeehi kadi ha jubbi to banggue dawrugol ina heewi ñawoji dañi hen gueɗal e oɗon alhaali mo ganduɗa suka debbo goto hono Adji Sarr haali kono noon yiyama foof boni hen ko heewi bonnama hen eɓe kollita wonde joopa hen ina wayno ko gollorde France ko nande Total ko nande Auchan kono kam kala wawi wonde mboɗo andi kam oɗon événement mo ganduɗa ko mars naati e tarika Sénégal to banggueji foof to banggue rendo to banggue politique saabu noon yeehi ha wiya ko complot en jii kadi oɗon ñalawma jeetati lewru mars wadde Sénégal wiyatno ɗo est ce que wona e leyɗele Afrique to ganduɗa jeygue ina kubba ɗo ganduɗa ponoji ina duppe e gueɗe baɗida noon ko kala hen wawi wonde kam vraiment Allah suuri seyɗani eɗen mbawi wiide saabu noon ala dernière minute ɓesgu Sénégal naaɓe no laworno ni ɗeɗon doole te kadi ko yonta hande ko sukaɓe vraiment so tawi jeeyi toon to galle laamuɗo ko to wona hunde ganduɗa kadi ko fewre kono noon alhamdulillah rabbil alamin ina wayno kadi e ballal ɓeɓe ganduɗa ko hiɗifaɓe diine président kadi nani kadi ko wiyete ko ha hande kadi discours mabɓe wadde Sénégal kam tengtini kala ko muusi ko foof eɓe jogui hen gueɗal eɓe jogui hen teddugal te vraiment alhamdulillah rabbil alamin son excellence Macky Sall nani tigui e rango mabɓe ɗen joljole ko jaaƴi Abdoulaye Moussa Kembe nen somi rokkinomi konngol aɗa wawi gueɗe ɗum ha laaɓa ceer saabu mo humpitade toɓɓere nde exactement ko kalami ko bandiraɓe ne paami ɗum saabu to banggue dawrugol ko an waɗanen simtol toon to radio ngo artude joljole to banggue dawrugol hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kono noon ko jubbande min dokkuma hen nde tawno Sénégal ne wawno no mbinomi nani ene wawno tigui wontude Sénégal goɗɗo mo hay goto andano Sénégal mo yimɓeɓe manam Sénégal gonno ɗon e wano waylade wontoya Sénégal goɗɗo wona Sénégal fitinaji Sénégal e fannuji goɗɗi ɗi hay goto anda Halimata Dia so tawi wiyama événement ji mars alhaali Adji Sarr e Ousmane Sonko ummiri ɗo ha ɗo yetti ɗo ko holko jeeyi sababu ɗum ɗon so tawi ko namdal mbaɗamima a jarama e namdal ngal holko jeeyi sababu o
bata jabade no feewi par ce que hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr woni hunde nde ganduɗa ha hande sa ƴeewi nana tundi e hakkillaji ɓiɓɓe leydi ine donki famde holto gonga o feewi so tawi a ƴeewi to banggue lawol oɗon dossier no lawol haala noon artinimaaji haala muɗum waɗama e tiroiruji hay goto anda beele ko Ousmane Sonko ko kañum woni wonani woni wonani e gonga walla Adji Sarr ko kañum woni mo wonani e gonga ha hande enen ɓiɓɓe leydi ndi en donki amdude kono Amadou Moussa ɗum ɗon koye waade noon malheureusement enen ko enen goni perdaji ɗi par ce que ko adi ko no Ablaye Moussa wiri ni gueɗe ɗe memi rendo memi dawrugol memi faggudu jangde memi ala fof ko memani sa ƴeewi ko ɓuri hen musde Amadou Moussa koko memi fittali bani adama en ko saabu sa ƴeewi won fittali keddi hen ɗum ɗon woni ko ɓuri ko musde entre sappo e goho e sappo e nayyi en tout cas no limoje mbaɗi ɓe wiye ko sappo e nayyi gaga ko wiyete ko yihen ko fittali ji ɓuri kadi sa ƴeewi to banggue faggudu Amadou Moussa ko perda hen e faggudu ko hunde ganduɗa ko hunde musde ko hunde mettude saabu nde qima Sénégal wasi hen ko heewi ɗum ɗon foof noon tawa ko ganduɗa woni ko fotano wonde saabu sukaɓe ɓe ganduɗa won ko gonga so tawi nde haala wiya ko wonde sukaɓeɓe ko haaɓede joɗogol mumen sababude Covid 19 waɗi ɗumen yaltude wona sababude Ousmane Sonko woni enen kam ko wawi hen wonde ko wiyete ko perdama kadi woodi kadi ko nanni e hakkillaji sukaɓe ko ganduɗa kadi mboɗo sikki tan caɗele nan hen saabu woodi hen kadi ɓe ganduɗa koye dumbirde naati ha hande ni ma taw woni mumen heddiɓe ɓe ganduɗa nani dumbirɗi kañumen koye so tawi caɗele nan hen ko kañumen Ousmane Sonko nan yahay haajum Adji Sarr nan yahay haajum en tout cas ko toɓɓere nde ganduɗa ine yaaji kadi ko ganduɗa kadi vraiment debbo kadi wiyede kadi ko debbo addi ɗeɗo caɗele foof e leydi addi fitinaji ɗi fof e leydi min ɗum ɗon vraiment en tant que debbo ko gonga debbo waɗede ko muusi waɗede violé debbo kañum sembe mum hewani ko gonga en mbiyani eɗen jaadi e famɗinde debbo walla e leptude ɗum eko nandi hen kono noon kadi debbo kadi ko fotino debbo so tawi ine wiye sembe mum hewani so tawi kadi ine wiye ko kañum woni rendo ko kañum woni fof par ce que so tawi ɓe mbi debbo goto so tawi boni rendo ngo fof boni wadde noon ɗum ɗon kadi ina muusa enen on banggue en tant que debbo en tant que jinnaɗo debbo adda ɗiɗo fitinaji Amadou Moussa fitinaji ɗi ganduɗa kadi wonko battine sukaɓeɓe kadi to banggue kadi ha hande eɗen gandi ko ganduɗa ko woni niide sukaɓeɓe hay ɗum won hen ko battini hen ko Amadou Moussa en heewi limota mbiɗani mbawa yajinade saabu hojomaji men duur hay tan ko toɓɓere nde ganduɗa vraiment ko yajde Amadou Moussa no feewi konde yaji no feewi alhaali Adji Sarr e Ousmane Sonko kala fannu mo memɗa nane mboɗo haalanno or micro mbimi sa memi faggudu kala haala Sud Beauté sa memi to banggue ko wiyete éducation ko noon sa memi kala fannu mo memɗa dal ene wayno hayni sa welama to banggue caggal leydi sa memi woodi ko ɗum bonni saabu woodi hulɓe addude copreji munen ina gollo no mbaɗanno ndene Sénégal ni Aissata Ndiaye a waɗi commenté c'est à dire a yewti no feewi e ko yewti alhaali Ousmane Sonko Adji Sarr fitnaji ɗi e mbaɗi kuuɓal holko ɓuuri hen manam wonde heddade hakkille ma eɗin fitnaji badɗi e nder nde hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e goho Amadou Moussa ayi oɗon banggue ko Alimatou Dia wi ko oɗon banggue aɗa wawi haalde hen ha janggo tawa gasata plateau foof hande ne wawno wonde e oɗon banggue a haali a wi ne wawno waylude jikkuji wayli jikkuji tigui saabu hande kala ko sukaɓeɓe ko dilli tan jiyata koɓe jalta saabu ɓe loowima haqqille e kadi ko wiyete yette ɓe dañi haqqillaji mabɓe ko ganduɗa hande ɓe cuusi yaltude boowal ɓe cuusi weddade kaji ɓe cuusi huɓɓude ɓe cuusi bonnude banggue goɗɗo Amadou Moussa woni hande cogguli ɗi fof ɓeydima est ce que eɓe gandi ko ɓuuri hen hewde ummi koye oɗon banggue saabu ko bonna koko heewi hande Auchan kala ko jaranno toon hande bujjoy sa naati bujjoy ɗiɗi jeyteɗa ɗum saabu koɓe bonnana ko ina heewi pour yidde heptude koɓe ko ganduɗa ɓe bonnanonoma Amadou diwlin ɓeydima maaro ɓeydima est ce que wona ko ɗon ummi saabu ko boni ko heewi te laamu ngu ko waɗi remboursé ko heewi hande ko enen dutti eɗen joɓa ko bonnano ko ɗum ɗon foof gam ɓiɗɗo debbo goto ko Alimatou Dia wi gam aduna gam neɗɗo rewde Amadou Moussa yidde hoore muɗum saabu wonko ganduɗa wonɗo fonno to ganduɗa wawno wasde yettade ɗon donc min so tawi mi heeɗima Halimata c'est comme si jiɗɗon wiide ko Adji Sarr wonko wawna ha waɗi walla ha gueɗɗe mbaɗi Adji Sarr ina andi ko wawna e ko wawnaka hande kono hande kanko rutti o woni prisonniére
sabu Adji Sarr natti dañde liberté mo dañno Adji Sarr natti yaltude e bedda ina yaara koyɗe muɗum Adji Sarr hande yaltata tawa murnaki pourtant Ousmane Sonko nani waɗa circuler ɗo wela nani yaha ɗo yiɗi yettade hanki tan amone Ziguinchor omo waɗa direct makko amone liberté makko kono Adji Sarr hande haaɗi hoore muɗum ɗum ɗon kanko rutti o wonti prisonniére ayide e balɗe o yeehi hawa tampi o wi ko jaltowo boowal amo ɗumɗa henne sabu ɗo woni ɗo natti welde mo kono ɗum ɗon fof Amadou Moussa bone pilta te neɗɗo ko waɗi fof ruttoto koye hoore mum ɗum tan hollitta hande en tout cas so tawi ruttake makko kanko kam ruttake makko kanko mo ganduɗa ko Adji Sarr kanko tan no mbiɗani par ce que heddade mo hande e nder o yahata jeera o yahata boutique hen sahaji o nder galle o woni eɗen mbawi wiide kam ɗum ɗon rufi jaltima e ɓesguji Sénégal kala e kuuɓal Moussa Niang en mbawa wasde haalde on ɗon ñalawma mo ganduɗa ɓesguji leydi Sénégal manam o hulɓinima jiɗɗen wiide leydi ndi wayli mbaadi sa waɗi trajet ɗo e diwan Dakar woni lendemain caɗele ɗe jiita ko wuuro ngo comme si konko egganko station ngaji kelaɗi Auchan ji duppaɗi auto ji ne kela gueɗe état fof bonna on ñalawma so tawi a ruttan ɗum comme genre film koko holɗum hokkanma an en tant que ɓiɗɗo Sénégal hajo surtout ko noon tigui ama ɗiɗon kiiɗaji walla mi wiya ɗiɗon subahaji ganduɗa ko woni jurum e leydi Sénégal quoi par ce que leydi ani jaam woni teranga oɗon holto firata walla mbiyen konngol ngol holto yettoro saabu ganduɗa ko hewɓe ko ɗo ɗuwoto ngari walla mbiyen jiiri Sénégal mbadi wonti ñande hen walla mbiyen ɗen balɗe jiiri Sénégal mbadi wonti ñande hen walla mbiyen ɗen balɗe tout aduna ɗe ganduɗa ko mbaɗi capté sur Dakar ɗo woni information wonto dañoto walla mbiyen wonto information ɓurɗo jojjude e nder windere nde kala par ce que piyanɗe nantane ɗojja hole sakket mbiyata ɗum ɗo wona gaz lacrymogène woni ko werlete nana hen yimɓe jalti aduna nana hen birkaji jomumen dajjitama jaaha aslem yeyannoɓe téléphone ngaji birkaji mumen e koye mumen dajjite hay goto jogotano cuusal jaltude terreur oɗo ne jaggi par ce que min yi Grand Dakar holɓe cuusa yaade boutique mais somin jeehi boutique waɗat waɗ min kinape waɗat jaggum min woni ganduɗa ko kulol te sababu foof rutti e nder goɗɗo ɓe kaali haala féminine oɗon wonde ganduɗa ko debbo so tawi ganduɗa tigui jogui noon woni haqqillantagal gueɗe noon wasa waɗede conditionné ma wonno sifori ama daara ɗiɗon mayɗeli oɗon soho gorko mo ganduɗa tigui dawnoɗo jippornoɗo taw ko mécanicien ene jogui ganduɗa ɗum ko wiyete mbusel mum jakire kam kumtari yana yande mbusel mum yalti aduna woni sunari jinnamo ko kañum daara Ziguinchor université Cheikh Anta Diop étudiant ne ngulla so min garti juuloyde tisbar ko minen mon ha weera son mayani minen min maya en ko ganda ko jurmini ndara suwaɓe tohosɓe taw yarteɓe 14 ans 15 ans mon fon jogui hayre so tawi hande on mayani onon laamu ngu minen komin mayoɓe jogo hayre gendarme ɓe jippo armée monta taw armée ala lacrymogène ala goɗɗum jiya jeynenkoɓe koye mumen taw kulol jaggat ɗumen terreur jagga laamu kuccire jeynenko wiya mi natti jogade dalilu ma walla mi natti jogade garantie ma woni hunde yirni et puis Moussa surtout yidde wiide bandiraɓe ne jeeyi image uji ɗi déjà manifestation on ɗon an yahanno en toon ha université an hoorema aɗa jeeyano e heɗɓe caɗele ɓe par ce que téléphone ma heɓta a gañinoma hen en même temps Oumou Ba mo mijoɗɗen kañum hoore muɗum ko goto e reporter ji meɗen donc firti no mbinomi ni wona Adji Sarr tan wona Ousmane Sonko tan ko dendagal ɓesguji ɗi kala kañumen keeɓi nden ɗon saɗede donc ko ɗum toɓɓere yanji kadi kañumne hoore muɗum no ɗe toɓɓe ni kono noon wan noon ko siftinde bandiraɓe ndeɗo hitande kode hitande vraiment hewde caɗele no fewi to banggue gonka leydi Sénégal tawi tekkirondi e ɗo adi ɗo ko oɗo Sud Beauté alhaali Adji Sarr e Ousmane Sonko ko wona ɗum ngol mi waylata itinéraire o ɗum ɗon noon bandiraɓe paama ɗum ngol gadoromi ɗo koɗi konngol ko Aissata Ndiaye koko fate banggue wargoli ndeɗo hitande kadi Aissata ene wayno wargoli keewi haade men arde toon to hôpital Magatte Lô wargueji o manam wargoli keewi yimɓeɓe ne mbare ne mbarde comme no mettelli mbardete ni nana neɗɗo wari ɓiyum gorko wari joom suudu mum joom suudu wari gorko mum baba wari ɓiyum walla ɓiɗɗo wari bamum e ko nandi hen ɗin warguji ɗi kewti noppi ɓesguji leydi Sénégal ɗonne kadi aussi holko mbawɗa hen artande bandiraɓe surtout e jikkuji ɗi e pannu foof e mbadi kuuɓal eyi aɗa Amadou Moussa wonko ganduɗa hande ko jikkuji mbatta ɗum kono wonko ganduɗa ko haqqille addata ɗum neɗɗo wasde wondude e haqqille muɗum te hande wargoli kewɗi ne kewa e nder galleji debbo wara ɓiɗɓe muɗum gorko wara sukaɓe muɗum saabi ɗum ko sellani saabu hewɓe hande cellade gonde probléme aji koye nani nder galleji ɗi ina goppa
ina mbaɗa gueɗe ne wiye o ko amo bonineti walla amo metti ƴiƴam ko kalda fo o dukat o waɗani tawa wonko manque makko ko ganduɗa ina fonno safrede Amadou Moussa te kadi galleji gollorɗe ɗi kamɓene yoɓe goppu hakkillaji e ɗum ɗon saabu yimɓe hewɓe ne jaaha hande Amadou Moussa horam Moussa mi ɗanta ko bindaneɗa paracétamol jaaha tawa wona ɗum foti safrudema neɗɗo ko wadde analyse uji ande holko safrata ɗum hewɓe hande Amadou Moussa ɗanota ko jamma ha weeta so pini paye liggeyaji mumen oɗon mankugol ɗoygol wonko wawi wadde e neɗɗo ayi ɗum ɗon yo woppite hakkille no fewi wonɓe galleji ɓe jiyaɗon heewan mettude ƴiƴam eko wayno Amadou Moussa yoɓe mbaɗin ɗum doctoreɓe ɓen kaala ɓen ndewa kamɓe joom wonduɓe e moɓɓe ɓe haaɓe daña koɓe yiiɗi ko saabu sona ɗum jeeyaji ɗi ustata ko ɗo ko wayno ko dañno ɗo ko barɗo sukaɓe mum warti jiya toon to Grand Yoff nanguɗo ɓiyum mi anda o duppuno elle o huɓɓi ɓi ko kanko debbo oɗon wiya o sellani goɗɗum Amadou Moussa jiyaɓe gandani jahat kamɓe koya mumen e leɗɗe mbarto wiye wartima ɓe mbiya ko waraɓe ɗum fof ko wasde wondude e haqqille muɗum te ɗum ne wi tef e nder leydi ndi Amadou Moussa ene heewi e nder leydi ndi ɗum ne kadi Halimata annene ko an ji ngal ɗo namdal jiɗɗen ko feccude pour yaarude yeeso nde tawno waktuji nana ɓenno jiɗɗen wiide ko banggue wargoji ɗi hikka nde ɗo hitade Halimata surtout to banggue manam couple uji ɗi woni les couple ɗum ɗon ne heewi teskede no feewi ɓe hene mbiye ko worɓe ɓe hene mbiye ko rewɓe 2021 kam holi kañum haala wargoji eɗen mbawi nawirade oɗon banggue 2021 eɗen mbawi wiide ko hitande ƴiƴiire no feewi e nder leydi Sénégal par ce que on kaali joni min Amadou Moussa mbiyatmi ko to banggue oɗon min mbiyatmi yimɓe ɓe ko yoɓe duttito e diineji men e aadaji men holko woni e becce sukaɓe ɓe holko woni hen to banggue needi Amadou Moussa alay saago ƴewko ɗen holko ardinte e becce ɓeɗo sukaɓe jiɗirteɓe Sénégal saabu hande sa ƴeewi ko waɗete ko yaadani e diine men yaadani e neesu men yaadani e aada men te kadi ko ɓuuri kam hen musde min ɗum mi ɓooyi haalde ɗum sa ƴeewi hitande 2019 holko wiyete no wona wiyeteno ko rewɓe ɓuuri warede e hitande 2019 ndeɗo hitande hikka woni couple uji min mbiyatmi ko wonko ganduɗa kala noon nde haala so tawi yama kaari nde warama walla kaari nde waɗi kaari wiye aha kanko de o sellani walla aha kanko de mato ko memɗo poɗɗe walla won ko huutori nde wawi wadde ko gonga wonko ganduɗa so neɗɗo ne waɗa ɗum Amadou Moussa alay saago waɗa ko kutoriɗa kono min ɗon mbiyatmi tan ko yo yippe e diine meɗen e aada men holko ardinte e becce ɗeɗo sukaɓe no mbirmini alay saago duttoɗen e needi ndi so tawi a jibini ɗe wonko ganduɗa wonko poɗɗa wadde mum saabu wonko waɗate e ma e needi Amadou Moussa aɗani ma wonko ganduɗa ma tul ɗum wadde hay so tawi a yeehi ha a miijima wadde a ruttima to nehaɗa to needi gonle ma ndi a ruttima to banggue haqilantagal a miccima holko jinnaɓe ma lowanno e ma mawi to caggal vraiment min kam mbiyami ko Sénégal hande o en ganda o Sénégal mo gonɗen en ganda hande o yimɓe batti hulde Moussa haali joni joni wiyeteno ko pays de la teranga woni holɗum leydi ndi ganduɗa ko leydi teddugal hande o hewɓe ina kulini leydi meɗen sababude wonka ka ganduɗa ko wayli ka hande e meɗen wadde noon yonti nde jinnaɓe ɓe duttoto to banggue leydi to saabu noon Amadou Moussa kala ko wawi wonde aduna ko leydi woni base o woni e becce ma ko Amadou surtout Halimata surtout aɗa andi ko mbiɗa ko caɗele ɗe gooti ha tengti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho nde nde gonɗen mayore oɗo jamma eɗen ñaago Allah ɗi wargoji kala yo jaadu hen kono noon en mbawa haalde Abdoulaye Moussa wargo ganduɗa ngo ko wargo hulɓinigo woni wargo mo ganduɗa ko docteur Fala Paye wari sukaɓe muɗum tato rutti warti ɗum ne kadi ko joljol ɗe ganduɗa jooli ko ɓooyani ko e nde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho joli kono ko hunde ganda ina hulɓini yimɓeɓe mbino ni kanko est ce que omo selli ɗum déjà ko namdal saabu noon mbadda e joom suudu ma yidde ina wonno ɗon ha no dokkirɗa ɗum dañon hen sukaɓe mimbi sikki sukaɓe ko innocent ɗum ala ko wondiɓe hen heddoto noon mette e sexe secret e kiram so tawi a wawa ɗum wadde contrôlé tan mbatta ko bonandeji mbaɗinɗa ni mais vraiment kam ko bakkan mawɗo no yimɓeɓe mbirata ni ko bakkan mawɗo kono kam mette kam e kala caɗele ɗe bawɗe kewde hakkude ma e joom suudu ma min mbi sikki sukaɓe kam haaju men ngala hen ko waru ganduɗa ina hantude no fewi duttoɗa kadi mbattuɗa
woni gueɗe ɗiɗi ko hunde ganduɗa kam ina soofi vraiment wadde tawi foof noon ko caɗele walla metteɗe o jogui e debbo makko saabi waɗa ɗum e sukaɓe mais sukaɓe vraiment ko innocence Moussa nde waɗɗi en gueɗe nde won lettre tawa sara makko on lettre sikili no feewi yimɓe hewɓe janggi ɗum sikela ene ɗamini mboɗo ɗamini an hoorema janggino on lettre donc Moussa gonɗon wargo so yimɓe ne kaala ɗum koye munen gaddoto ko ƴewde koye munen saabu hannde so tawi a jibinani tan mawne ne jibini walla jinnaɗo ma e ko nandi hen aɗa miijo aɗa jogui miñiraɓe aɗa jogui ɓiɓɓe ko ede manam eɗen gueɗe foof te ko heɓtoto ko on ɗon neɗɗo ne wawi heɓtade goɗɗo e goɗɗo donc ko hunde ganduɗa nde vraiment min to banggam min personnellement wargo gonɗon e wartare nden ɗon waɗimi marqué no feewi hitan ujunnaje ɗiɗi nogas e gonde an ko keeɓe wi ko yidde jarani ha ko sukaɓe ne ndemo walla ene coña ko ndemani woni hakkude jinnaɗo on ɗon gorko jinnaɗo on ɗon debbo warde ɓen sukaɓe elle won ko wino ciftana bandiraɓe alandi oɗon ɓattake noon mbiɗum insi long lettre ko ɓattake juɗɗo no fewi ñanen ko ñalawma dimanche ñalle uddidade ɓeɗon suwaɓe ha huddi ɓe ganduɗa ko jurni tawi ganduɗa ko faala pay yalti aduna suwaɓe jaadire mumen autopsie yaltinani ganduɗa ɗumen saabu ɗum ko wargo docteur sene wara bon voilà o ƴettani laaɓo ƴukki o ƴettani ganduɗa ko kaɓirɗe o ɗiɗɗi ɗumen o ƴetti ko ganduɗa ko poɗɗe hay goto anda ko yanni toxique ɗiɗon affaire holli autopsie Amadou Moussa kiram walla mbiyanna hande kala ɗiɗon wargoji sen tonggui ko debbo e kaali sakki ɗum noon ko kañum hande fooli gueɗɗe kala faala pay so ha ɓe cuñi ko ndemano mi sikku ganduɗa ko hokkedema garda ceera e joom suudu ma ko hokkeɗa garda an foti rendude walla mbiyan an foti jogade ɓeɗo suwaɓe ɗum noon yoni teddugal ɗum noon yoni hoolare walla mbiyan amour oɗon paternité hayso tawi ganduɗa ko maternité o wara folde paternité o an hokkama ɗum noon ɓattake o siifien yiɗi sifden ko nden desanmami ko forsi gonno nde guittammami koye caɗele tawmami nde tawmami e caɗele mi wattima e tuma goɗɗo kala ko meɗɗa yide ko ɗum tigui kala ko meɗɗa dubbade ko ɗum tigui min mi hokkudema kala ko meɗɗa wiide mi anda ko fenani mi hokkuma nder kala ko mewɗa wadde mi meeɗi muñandema kono ɗum noon fa waɗi multiplié par 0 ana handani mi oppa ƴiƴamam caggal taw ko an joktoro ɗum noon ɗiɗon kongi fof tawet ɗumen nder on ɗon lettre ɗum battaki a handani ɗum noon alay saago mi yaaha mi yaade e mabɓe mi sikku so tawi ganduɗa ko iblis aɗano e ngoɗon miijo walla ɗernde ɓamano ha ngoɗon miijo adi iblis mi sikku bon faala pay so tawi ganduɗa ko holno yaranno bon voilà peut être no mbiyat ni an kadi ni mbewba modi oɗon bus hay goto wawa ala ko wawi hen iblis ne ɓama ha ganduɗa ko jomum jogo certaine caɗele ay sa mbiya haali ɗum jomum jogo probléme haqqille sikke ganduɗa ko omo selli omon yeehe belenteje makko ko ɓattaki jurminiɗo tawa ɗon mo gonɗa tigui hayno joom suuɗo oɗon ndew lirɗum ko waɗi piqué crise walto hôpital e gueɗe bannon donc ko hunde nde ganduɗa waɗat impacté jinnaɗo oɗon cuhlel haw yalta aduna ɓeɗon suwaɓe tan haw yalta aduna waɗamo impacté kanko o bonni gurdam makko e fannu surtout Moussa jinnomi ko mbaɗen tour de table rapidement e ko yowiti e manam e gonɗon wargo saabu wonno jiwɗen presse sénégalaise ne waɗi hono hojom tawi foto ɗe mbaɗama publié mi fuɗɗoro on ɗon tour de table e presse sénégal ko ɗum foti wadde ko adi jomumen ene cakta jogo e gueɗe surtout par ce que won image uji ko image uji baɗɗi sensible holno kuulen ganduɗa lelna taw ko gomuji ɗon tambiɗi ganduɗa ko gueɗe e caktirɗe yimɓe taw foddeji mumen taw gonan potani saktede mi sikku image gueɗiɗo yaade ko on iɗi wadde caɗele foof image no ganduɗa to wonde ɓeɗon suwa kala monima ganduɗa ko Colobane taw ko jeesi mumen peeña hayso tawi aɗa yaltini mbaade jomum aɗa wawi ɗum ganduɗa ko suuɗi ko ɗum no masque ɗum no ɗum woni ko ganduɗa ko loi namdi ɗum woni ko loi ɗum mais photoji gueɗiɗi yaade peut être hande média o yaaji ha ganduɗa siɗuji internet ɗi woodi ganduɗa ko bonni walla mbiyen woodi ko mbaɗi ganduɗa ko impact négatif e nder société o mi sikku image oɗon bon sofni ɗum ko noon en dokkat dogue dogue mi wiinma en mbaɗa tour de table kono noon mi sikkani sene wona ɗum noon en mbaɗat dogue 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 ɗe ganduɗa eɗen mbawa rokkude bandiraɓe moni foof e roguere muɗum Ablaye Moussa Kébé dokkanmami ko passeport uji diplomatique hikka e nde ɗo hitande en jii Sénégal holliri ene mbaɗi gondi alhaali passeport uji diplomatique ko hunde ganduɗa kadi eɗen jetta hen ñawore Sénégal no fewi saabu noon guila alhaali o fuɗɗi eɗen gandi justice nan waɗa hen golle payde no fewi Simon eɗen mbawi limtude ɗum hen eɗen mbawi limtude kilifa e gueɗe mbaɗe nda noon kadi ko ɓuuri ko kam tokkidde ngal dow no kewmini wiide ko sangde ɓeɗon sardiyankoɓe waabiɓe coalition Benno Bokk Yakar Mamadou Sall Boubacar Biaye tuma e oɗon alhaali a yini kulhule ina jogno sanga nde wi so tawi o jaggama hen yo yimɓeɓe gandu hewɓe jippoto ɗo noon ina jogno kulhule beete oɗon dossier ma yaɓɓe walla ma new kono noon Sénégal ina jogui démocratie kadi justice meɗen kadi hayso tawi ina ñiŋe
no feewi ɓe mbaɗi hen darde fayodinde ayi guila to banggue loskoji gendarmerie waɗi ɗum losko toon to ha hande jawrugal kalfinagal gueɗe caggal leydi ha ni no nani e joni lefol hormaɓe itta ɗum noon foof hande eɗen gandi haaɓe kuccidiri e ñawore waɗi ɗon kadi vraiment ko alhaali cofɗo e leydi meɗen Sénégal wonde yettima ha to banggue présidence kadi woto jejji yettima ha toon gendarmerie ɗiɗo naggama hen wadde kala hen wawi wonde kam vraiment mboɗo andi justice nana ƴeewa alhaali o no kosam pawiɗam e jeygol en tout cas ne hulɓini passeport diplomatique tuggude rappeur uji activiste uji ha yetti député ji ha gendarme ɓe fonnoɓe rende ko ɓen ɗon mbatti ɗiɗɗude yo Allah faabo en guddat gon hello to banggue fannu on ɗon gudditen ko hello dawrugol ɗonne kadi ko toɓɓere yanji kono noon en dokkat dogue dabɓi beele mbawen yarude yesso Halimata Dia hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goyi ko hitande dawrugol hitande élection ngaji local ɗo fonno waɗede dirtina hitande jagorɗe artira dawrugol e haala eɗen gandila dawaɗen kadi mbiyaani kono eɗen mbawi wiide hikka kam ko haaldude ɗo ganduɗa ene mbayno leynede saabu sa ƴeewi ɗon sumgoji ɗi e keblonogol mum ƴeewi haalduji guila e ko faati e jeehi coalition ngaji ɗi ganduɗa darnama ɓe jeehi haaɓe darni coalition ngaji woodi yaltude hen woodi wecciji koɓe fayida caggal ɗum en jii kadi liste uji ɗi ganduɗa kadi wone mabɓe ɓe ganduɗa lawino liste uji men ɗi ha nayi mbaɗi déposé kadi waɗa rejeté ɗon kadi andi haaluji kewɗi to banggue kadi gardiji ngu en jii coalition ngaji ɗi caggal ɗum ɗon waɗi haaluji sabu sa ƴeewi e nder wonɓe mabɓe ni ɓe ganduɗa ceedi so tawi en ƴeewi to banggue Halifa Babacar Sall hakkude Soham El Wardini e Barthélémy Dias yi caggal nde suuɗi Barthélémy Dias oye kañum yaani banggue ɗon addi haaluji mum fof iyo mataw ma wani hani won debbuɓe wonde mataw kanko on debbo Soham El Wardini mataw haqqille makko fayi ko e ruttade e président e ko nani hen ɗum fof kono kam haɗani kankone o feeri lawol makko banggue en ndi kadi ha hande ko faate ko mbiɗa ko joni e premier ministre artirede ɗum ɗon hayso woni kam ko toɓɓere nde ganduɗa suwata o lawol heede kam haɗani haqqillaji nanaɗangi caggal sumgoji on ndeɗa miijoji puɗɗi arde joni noon hen roga ha ƴeewen on no jogori waade beele goto meɗen komo miijino ko on walla ala min kam innata inde kono tan kam de toute façon minene pourtant jinnomi ko mbiya ko kaari hakkille ma woni ala mbiyata ko kaari joni sa wiyanma funti yimɓe nden so tawi suɓa mbiya ko o miijinomi anani ko waɗi mi wiide noon non to élection ɗo mi haali ɗum ha anani ko waɗi mi wiide noon dawrugol woni ko ala logique ɗo e Sénégal surtout nan ɗon dawrugol ala logique aɗa wawi sikkude ɗum ɗo stratégie maɓɓe an sa woni ko weeɓani hen ko famde woni ko cokki maɓɓe ɓeeɗo maɓɓe a wawata famde so aɗa wawi miijade ɗo joni wi ɗo hande an Moussa ƴetta ko Ablaye Moussa wattida e Essa Ndiaye walla wattida e Moussa walla ni wattida e Débat Masal pourquoi pas ɗum noon waɗi haalde gueɗe maɓɓe ardinde haala ma weeɓani en tout cas kam en jii kam haaluji keeɗi kadi Amadou Moussa fof en ɓuure kadi waɗi e ko yewti e ɗiɗo sumgoji eɗen gandi hade no nanguede kamɓe heɓe laamu ɓe nangi to ɓe ɓe nangi ga finalement wattu ndima waɗede ko 23 janvier haaluɗi kadi nana keewi ko wiide tan kadi ko ɗamina hen ko yo Allah wallu e wasa wadde sabu ina ɗamina ko sumgoji ɗi ganduɗa ko ɓuuri jawtude wonde sabu haaluji puɗɗima gile joni fitnaji puɗɗima gile joni ɗum ɗon noon ko erago batten yoɓe ndenama hen ɗum yallah wallu yo Allah wallu en tout cas juste pour artude poste premier ministre o ko Aissata Ndiaye dokkami konngol Aissata Ndiaye Sénégal jooɗima ko tolni duuɓi ɗiɗi pawɗi ene woni baayo premier ministre hoore jagoɗo sen kuutirel ngol konngol ko holɗum mbawɗa haalde hen e garsal on ɗon poste premier ministre mbaɗa promulgué ko ɓooyen noon tigui Amadou Moussa kono min mbiyanmi ko min pawanmi ɗon ko namdal mi wiya est ce que mi wiya beele ko wayni ina jogori dañde ƴettude premier ministre saabu ina anda kanko président Macky Sall ko mo ganduɗa omo heewi stratégie et politique aɗa andi ɗo joni kamɓe sertunoɓe fof goto fof arti nde nana banggal premier ministre poste o koko artirte kamɓe fof ɓe garti ɓe mbambima e dow makko o wi ko ma élection ɓenna nde o fuɗɗo toɗɗade wiyetede premier ministre suɓade premier ministre tawde ko ndeno suɓoto premier ministre Amadou Moussa min ko namdal pawanmi ɗon beele so élection ji ɓenni
ha ko yiɗa ko dañama ma sohle kadi dañde premier ministre ko ɗon woni namdal ngal sabo président Macky Sall amo heewi stratégie no feewi ko peeje ɗe ngannduɗa goro wa ɗum famde en tout cas eɗen kuufi toɓɓe jonɗi toɓɓe ɗe ngannduɗa ko poɗɗe haalede ayni en gacci hôpital Magatte Lô ko foti haalede saabu koye actualité jeeya eɗen nganndi ɓe noon sukaɓe cumin toon ha kooñi haala ka riwino ɗo eɗen ponno hen artude kono ko siftinde yafnade bandiraɓe nde tawno waktu o nano teeɗo o gasani taw noɓe mbiri en te eɗen nganndi wonko heddi ko wayno éducation woni jangde cellal économie transport gueɗɗe kala sous région foof ne heddi noon pour yimɓe mbawa jokkude kono noon alay saago yimɓe en jokko nde tawno ko année wiya ko hitande kuuɓal wiya en jogui ko haalte surtout en mbawa wasde haalde ko wiyete ko e cellal ɓalli woni on ɗon santé variant delta rewi ɗo vaccination nan ɗo hôpitaux ji mbaɗaɗi renforcé ɗi nan ɗo ɗum ɗon noon alay saago mbawi hen artude pour bandiraɓe ganda Moussa Niang ko anndo kamɓe konngol déjà to banggue gonka cellal leydi ndi e hitan ujunaji ɗe nogasi goo eyyi ko noon so yerodirama e 2020 eɗen mbawi wiide ganduɗa ko ustima no hannirta ni par rapport on covid 19 duwoji ɗe Aissata Ndiaye dow to suwa fof yo rumten rumtimen vraiment aɗa ganda ganduɗa ko o micro ne haala min anda ko laamu ngu suustu par ce que kulol ngol ɓe joguino adana ngol natti wonde ngol kulol surtout e konngel président Macky Sall wokkiri ñanden won kulɓine windere nde e mi uddani keram donc ko kulol ngol ɗon joguino e aussi gargol vaccin ngaji mi sikku ganduɗa to banggue cellal leydi men Sénégal ƴellitima François jaari yeeso no feewi surtout to banggue hono hôpitaux ji woni cellal ngal to waɗa renforcé ɗo Abdoulaye Moussa Kébé eɗen jii hôpital Kédougou en jii Kaffrine et Touba taw fof ko hakkude niveau 1 et niveau 2 Amadou Moussa Anne laamu ngu ene daari hen no feewi d' ailleurs eɗen jetta président de la république saabu noon omo daari hen guila mboroso naati ha ñallangal hannde ko wona ɗum ko nde rafi variant delta o wuuli jaw eɗen gandi ko kanko kadi ɓuuri wawde yoɓade pittali so tawi yerodirama e oɗon variant kesso mo ganduɗa wiyete ko omicron mo Sénégal woni e 4e vague eɗen ñaagui Allah ɗo en e hojomaji seeɗa e 2022 taw tigui ha hande on omicron kadi ina yalta leydi ndi ko ɓuuri hen kam wadde marqué ko wadde décoré omo ganduɗa ko professeur Seydi ko yanti hen kadi nde ɗum wuuli jaw onon variant delta eɗen gandi kanko président de la république o rokkino kadi yamirore wonde yo dennangal centre de traitement épidémiologique kañ fof yoɗi jaccini woni CTE laamu ngu ina daari hen darde wadde fayno eɗum jeeno discours makko mo wanno ñande 31 décembre 2020 wiide wonde sembi hen cellal balli leydi ndi en jaltat ngal ɗon drawal gueɗe ha joni hayso woni gonen koye cellal Halimata Dia katen koye transport woni gueɗe ha gara leydi ndi grève aji mawɗi grève mawɗo waɗi ɗo mbaɗan ɗum noon kam ko ɗum hunde markude mo jogi e nder a haali ne martini no feewi par ce que grève de transport aɗa andi addi ɗo mimima no feewi mimi kam ko noon to miijoroɗa to andi on banggue kam mbaɗandi haala lanam ka alay sago ka e lanaga Amadou Moussa mi haalnima wona hakkude wuuro e wuuro ko hakkude leydi e leydi Amadou Moussa ɗum ɗo wonino caɗele wonande ɓiɓɓe leydi ndi saabu noon so tawi en ɗi wañi battane ni saabu battane nde koto banggue faggudu ɗo en perdi hen so tawi mi jummani ko ino tolno e 3 million e kalis million walla milliard mi anda en tout cas heewa 3 million e kalis CFA so tawi mi jummani donc wadde ko battane ɗe ganduɗa acci ɗum e faggudu leydi ndi ɗen ɗon balɗe Amadou Moussa alay saago waɗa mi marqué par ce que min mi joɗima mboɗo sikki balɗe tati walla balɗe ɗiɗi balɗe tati mi arani hande kay wonko kiɗɗa e nane Abdoulaye Moussa bo saabu yondam on battidima sukkude Moussa Niang en tout cas ɓiɓɓe leydi ndi foof kadi kañumen ɓe dañi hen caɗele hayso woni kam waɗa hen Abdoulaye Moussa en mbiyata ko malama saabu dañino koftorine caɗele mbaɗi saabu ma wonɓe ganduɗa dawan noon daña ko gattire galleji mumen jooɗo fodde balɗe tati dawani ɗum ɗon ko caɗele ha e kamɓe dognoɓe ɓe ni ina wayno battane gonaniɓe hayso woni grève o ko général wonnone o so tawi wonɓe ganduɗa kañumen tinani ɗum wonde towde ɗumen to tolni ɓe ganduɗa ɓe kam ko waɗen anan ɓe ni taw so tawi jippima ko nden keɓata versement ko gattiri e ɓesmuɗumen vraiment yiɗino ha addi caɗele ɗum ɗon noon wadde mbiyen ko battane ɗe ganduɗa kañum yejjittaki ko gasi ha laaɓi ɗum noon bandiraɓe nanacce mbaɗa men signalé guilnane ha joni bandiraɓe jaafo ko timden ko ne heewi Aissata Ndiaye tawi grève transport waɗino kam to banggue transport aussi woodi ko heeɓi woni on ɗon inauguration TR woni train express régional ɗum ɗon ko hen jeyani gasama en garto hen e hunnaji paaɗi konngol mbayni kadi mi ɗawa ɗon onon foof wiide on tan bonne et heureuse année onon ɓe joɗɗen e plateau ɓe kono kadi kamɓe yeeɓoɓe en
en ñaganama en ñaguima Allah hitande moƴƴere hitande jaam hitande deere hitande ɓumde surtout e sumgoji tijjani ɗi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno plateau spécial yo Allah hokken hawrude ni mo wuuri so Allahu lamɗo jaaɓi.